Assalamu alaikum, salam alaikum à tout le monde. En tout cas, bienvenue en tout cas sur Jama TV. Donc, haray en salmini tout le monde, à tous qui sont scotchés, connectés. Wonɓe ka petit salon, en tout cas, hino ndarude, en tout cas, la grande télé, en tout cas, Jama TV. Donc, ɗo e Wakkam yiyama garano, haray on salmini, en salmini tout le monde, en tout cas. Merci en tout cas à tout le personnel qui travaille ici, donc au niveau de la télé, donc merci en tout cas les techniciens, merci les responsables de la télé, merci aussi kala mo ananda hoore ma hiɗa ka petit salon ma, vraiment hiɗa ndarde Jama TV, merci les associations, les présidents associations, les acteurs culturels, merci à tout le monde en tout cas. Comme je vous le dis en tout cas, chaque samedi, donc haray ɓe addana en tun, en tout cas, invité ɓe ɓe ananda hoore ma. Haray vraiment, on va en parler de plus hande non. Donc hande so ndaari ko yewtere, bon, voilà, yewtere nden non, haray ça concerne en tout cas tout ce qui vraiment qui nous regarde, tout ce qui nous écoute, parce que c'est important en tout cas de regarder ici, et puis man kadi essayer d'appeler en direct. Donc haray o waɗay tun le 78 waɗa on 116 82 38. Salmine wonɓe ka boutique aji, wonɓe en tout cas partout à travers le monde, wonɓe kadi ka diaspora Guinée, ɓe ananda hoore ma, ils sont de l'autre côté au niveau de la diaspora. Donc haray vraiment, DJ Dia vous salue carrément. Donc haray vous dit vraiment bienvenue sur Jama TV. Enen e hombo, enen e notre invité en tout cas, le maestro, donc l'homme qui passe par l'onde, Messa Moussa. Haray en salminay mo tun, kanko woni hande invité jom men molanaɗo. Après wawen yewtude en tout cas, o wolana en ko honɗum woni koyɗe makko, kanko Mr Moussa ka télévision Jama TV. E wiyay mo tun, assalamu alaikum, Mr Moussa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu. Mashallah. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ko télévision Jama TV. Jama TV. Musidɓe julɓe tedduɓe wonɓe ndaarde lan e wonɓe ko télé ga, e auditeur ɓe ɓen e téléspectateur ɓe ɓen. On fof on salminaama, on juuraama, o weltanaama, on lanndaama si on e jam. Haray menen meɗen e jam, alhamdulillah. Haray en accaani hay gooto, haray ko menen woni invité ɓen hannde ko télé ɗo. Yes, sir. DJ Diaw. Merci beaucoup, Modi Moussa. Donc, haray en salminay, en tout cas, kala mo ananda hoore ma fewndo hiɗa ndaarde Jama TV. Donc, en anndinay ɗum jama, on numéro mon ɗon yiide ley ɗon, a faami, 78 116 82 38. En tout cas, hiɗo waawi men noddude après, pose on question ji mon ɗi waawa lanndaade onon kadi ko honɗum faalɗon anndude, en tout cas, e Modi Moussa. Donc, Modi Moussa, haray vraiment mi yii hiwrande mon nde vraiment laaɓi laaɓaama. Merci beaucoup, min salmindike on. Donc, haray e naata e dossier ji ɗin, waɗen fii affaire ko addi on ko, haray ko honɗum woni koyɗe mon ka télévision amen ɗo, Jama TV? Naam, haray ko woni koyɗe amen ko télévision ɗo. Ko jokkere en ɗan, e ko min jokki ko. Émission firgol koyɗi, wano firgol koyɗi ngol. Ko ɗum woni ko addi men ko télé ɗo. Ko ɗum olof ɓe ɓen wiyata firi gént. Firi gént. Voilà, si je comprends bien. Anndi olof on laaɓa quoi, min olof an on laaɓa. Olof ɓen ko ɗum wiyata firi gént, enen ko ɗemngal meɗen Pular wiyen firugol koyɗi. Ko ɗum woni ko men waɗata. Haray ko men invité ɓe DJ Diaw ɗo hannde. Haray. Haray hannde kala faalaɗo noddude, live on direct. Donc kala hoyɗuɗo piiji no waawi noddude ka 78, donc waɗa 116 82 38, après waawan ɓe firtande koyɗi ɗin quoi. Inchallah, haray kala nodduɗo ɗon, si lanndike, waawete humpiteede ko lanndii kon. D'accord. Inchallah rabbi. Voilà, merci beaucoup, monsieur Moussa. Donc, mi anndi no, en tout cas, haray, en tout cas, donc, c'est un maestro mo anndanɗaa hoore ma. Vraiment, il est jeune. C'est vrai que, parce que anndi ko ko wiyetee o ganndal, ganndal alaa innugol ko mawɗo walla ko paykun, a faami. Ganndal si ari e ma tun, walla sa yiɗi ganndal, a faami. Donc, a waɗi gestu tun, a heɓay si Allah fof jaɓi. Donc, haray, vraiment, min mi waawi wiide ɗum, c'est la première fois dans les émissions guinéen heɓugol un jeune comme toi, hannde Moussa, donc waɗoowo firi gént. La plupart, si mi yiyayno ɗum ko mawɓe ɓen, walla si goɗɗo hoyɗi, o inna pati makko ɗum ɗo, walla neene makko ɗum ɗo, mais heɓugol un jeune comme toi aujourd'hui, donc voilà, waɗay ko wiyetee firtugol koyɗi ɗum hari, mi nata alaa, mais hari mi mo waawi ɗum ka émission ji quoi, en fait. Naam, naam, ko huunde nde tawata jamaa on buy hino majji fii muuɗum. Ko huunde sattunde, parce que wonaa ko weli fii, firgol koyɗi. Naam. Wonaa huunde welnde fii, haray ko ɗum waɗi jamaa on heewaa yaarude e muɗum. Ko waɗi faamuɓe ɗum ɓen ɗuuɗa, te kadi jama on no yawiti fii programme mum on, te ko huunde wondunde importance. Huunde nde tawata Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗon o waawata wowludude e jiyaaɗo on, jiyaaɗo makko on. Allah subhanahu wa ta'ala ko e koyɗol o waawata wowludude e ma, o warata e ma jaharan, o wowlida e ma. Kono si tawi woni ko koyɗol, e himo wawma hollude hoore makko e ko faalama hollude kon, e ko faalama anndinde kon, waawa anndude ɗum ɗon. E yaha, so tawi woni a heɓi firanoowo ma, o firane ma, humpitoɗaa ko honɗum Allah subhanahu wa ta'ala woni kon ma longinde, wolne ma. E anndi hunden ko huunde nde welaa fii, kono noon sa ɗumannike rek, a taway ko mi innuma kon, walla sa lanndike, a ɓooyi lanndaade, si ɓooyi a faamay e muɗum buy. Yes. Donc, amaana, au fait, étant jeune, donc avoir en tout cas ngal ganndal, ko honto ittuɗaa ngal ganndal, ka kam maama soro ma ittuɗaa ganndal ngal, walla a janngu fii affaire firugol gént ka ko, c'est comment? Parce que koyɗi ɗin, parce que mi waawi yiwde ɗum quoi, dans les émissions guinéennes quoi. Un jeune comme toi, firtoowo vraiment koyɗi quoi, mi waawi yiwde ɗum quoi. Moi, ce que je vois, les jeunes, la plupart, a faami, domaine ji bus no woodi. Donc, on va essayer de prendre quelqu'un en ligne, après on lui dit bonsoir. Allô, salam aleykum. Allo, oui, salamu aleykum wa rahmatullahi. On jaaraama, no wayi, hiɗon e jam? Jam tum, alhamdulillahi. No yaade seeɗa? Seeɗa, seeɗa. Alhamdulillah, ko homɓe? Ko Man Bari. Ko émission mo mi woni suivre ɗo en live. Yeah, Man Bari, c'est comment? Hiɗon e jam? Oui, ça va, alhamdulillah. Ok, Man Bari, donc, ara yaade miɗo addani e moni Moussa, donc, machallah. Ɓe firtay koyɗi, parce que ko e pulaar wolten, parce que so inni firi gente, ɗum ko wolof quoi, a faami, ɓeɗo ɓe firtay koyɗi quoi. Donc, haray hiɗo mari question ko landuto, walla ɗo woodi koyɗi ɗi hoyɗuɗon, hara on annda ko honɗum signifie quoi. Après, vous lui posez des questions, après, il répond quoi, en fait. Ɗo miɗo mari ɗo question ji ko mi lanndo. Allez-y, oui. Aw. E goo on, miɗo hoyɗi, min e miñan an, meɗen wondi e nder otowal. E nder otowal ngal imo doginde, mo jonni lan biiniiri beere, lan yarde. Aray ko goo on non. Aray miɗo humpa ɗum ɗon ko honɗum firi. Ɗiɗaɓun ɗum, aray miɗo hoyɗi kadi hino lan e terrain, miɗo yiide lion, ko ɓenta lion, mi annda si ko piyoori. No figide ballon, figide ballon. Min miɗo dari ko ɓaawo golje, goɗɗi goo hino ɓaawo mum. Tun wonɗi ɗin ɓaawo, cikki atakugol lan, mi dogi, mi soti miir on, kono ɗi nanngaali lan. Aray ko ɗum woni ɗiɗaɓum on ko mi faala anndugol. D'accord, d'accord. Ok, merci beaucoup. Restez à l'écoute, hein. Ok. Merci beaucoup, mon frère. Ça fait plaisir. Voilà, donc, waɗee 78 à 116 82 38, accéder dans cette émission. En tout cas, vous posez vos questions. Donc, voilà, aray Oustaz Moussa iɓe ɗo. Donc, voilà, on gelike ɓe ɗo ko ɓe yewdi kon. Donc, koyɗi ɗiɗi on waawi notude. Naam, naam. Awa, jooni haray ɗon, en yahay directement. Après, firtanon men ko ɗum firi ɗum ɗon, quoi, en fait. Oh, naam, naam, haray. E ɓe wi wondema haray ɓe hoyɗi wo kamɓe miña maɓɓe hiɓe otowal. Miña maɓɓe hiɓe otowal wo ɓe addani ɓe beere, wo ɓe yari. Ɓe lanndi ɗum ɗon ma bayanu zalika, ko honɗum woni tektal muɗum e koyɗol. Maanaa ko honɗum woni ko firata e koyɗol. Naam, hoyɗugol hino yara beere on, ko huunde añaande e koyɗol, ko waɗi beere on hino harmi. E ko harmi kon, ko l'islam, a waata daginde ɗum e fii koyɗol kadi waɗi hoyɗugol hino yara beere on, wonaa huunde moƴƴunde. E so tawi noon no ara toon, ça dépend, hara kadi ko beere nde tawata nden, ko nde Allah subhanahu wa taala on yewti en nden ko Qur'an. So tawi ko nden ɗon hino moƴƴi, kono so tawi woni ko beere nde annduɗen nden, nden ɗon hoyɗugol hino yara nde moƴƴa, ko waɗi no adda a wonay, a ñaamay piiji ɗi tawata hiɗi harmi. Ko ɗum waɗi haray ɗum ɗon hino aña e koyɗol. E ɗimmun ɗum, ɓe maaki wondema ɓe hoyɗi piyoori, woni maana ngayuuri. Ngayuuri, way. Ngayuuri wo hino tawi ɓe ko ɓe zuwata ballon ɗon, wayi ko si ndi zuway ballon. E ngayuuji goo kan no ɓaawo maɓɓe quoi, en fait. Ngayuuji goo kan no ɓaawo maɓɓe. Wo faalaaɓe nanngude, après ɓe dogi, ɓe sotti quoi. Ciwlaade dogi. E naam, hoyɗugol ngayuuri ndin. Ngayuuri ndin ɓe wiyay ko neɗɗo jogiiɗo darda, jogiiɗo ɓantal. Sa hoyɗi ndi hindi ñaaɗi, e ɓe wiyay a heɓay gaño mo anndanɗaa hoore ma, ko musiɗɗo ma, jogiiɗo pouvoir, jogiiɗo doole. So tawi noon ndi ñaaɗa, ndi ari e ma tun, hiyon fijida. Haray ɓe wiyay ɗum ɗon ko neɗɗo ma jogiiɗo doole arata e ma, wallito ma. So tawi noon hindi ñaaɗi, haray koko ɗum ɗon moƴƴa, ko waɗi ko a heɓay gaño, hara ko mo anndanɗaa hoore ma ko ɓadiiɗo ma. Te kadi hara o waɗete contre, o waɗay contre ma, o waɗante piiji ɗi tawata ko contre ma arata. Naam, naam, naam. Naam, ko ɗum woni koyɗol ɗimmol ngol, si fayal ko ɗin ɗon ari ɗo. Ouais, ko ɗin ɗon ɗiɗi. D'accord, merci beaucoup en tout cas. Donc, on le remercie. Donc, aray ɗo waawi waɗde 78 216 82 38. Donc, voilà, on va, monsieur Ouri, donc on va essayer, en tout cas, d'introduire, en tout cas, notre chroniqueuse. Elle est déjà là. C'est vrai que je suis une retardatrice, donc haray Birgisa, donc, mais waawi ɗaɓɓande mo place, quoi, en fait, o hewta ga. Monsieur Ouri, mais néanmoins, après, on peut continuer, en tout cas. Ɓe nodda ka 78, waɗa 116 82 38, en tout cas, posez vos questions. Donc, voilà, min firtana on koyɗi mon ɗin, après, waawen yewtude. Ok, Modi Moussa, donc, merci beaucoup. En tout cas, haray toujours aussi, ma deuxième question, donc, ngal gandal, ko honto ittuɗa ngal gandal? A janngal ngal walla ko mawɓe ma ɓen tawruɗa hiɓe mari ngal gandal, en fait? Naam. Gandal ngal la waawi o wiide ko huunde arunde e am, yiltiimi kadi wakkiliimi e muuɗum, ɗaɓɓitumi, jinndumi, tampumi fii muuɗum, haa woodi ko faltiimi e muuɗum. Ko 2016, 2016 hari miɗo joginoo koyɗi buy ɗi tawata hino jaakinimmi. Machallah. Mi watti yahude Fuuta, tawi ɗum tuma tawi mi Fuuta Jaloo ko men. Mi yahayno e mawɓe goo no ɗo wiyetenooɓe Ceerno Mamadou Ali Hoore Bombi, ɓe feƴƴini oya tuma. Naam, naam. Min arayno ko maɓɓe ɗon, mi ara mi lanndoo ɓe fii koyɗi. Ɓe yewtanmi e mum piiji ɗi tawata no min ko mi miijunoo ɓe lanndagol kon, mi tawa mi heɓi importance nafoore ɓuri e ko mi lanndinoo kon. Min no mi lannditornoo, mi tawa no mi yawiti, kono mi yaha si ɓen yewti fii muɗum, mi heɓa ɓeydaare e muɗum, haa mi tawa jaka ko huunde marnde importance. Ko non jokkirmi, ɓay yehi haa mi tawi miɗo ɓeydoo e mum seeɗa seeɗa, miɗo faamira seeɗa seeɗa. Wattumi non jinndude e mawɓe ɓen ton, Fuuta Jaloo ko men ton, mi lanndoo, min na sa hoyɗii ɗum ɗoo, ko honno ɓe wiyammi ko nii e nii e nii e nii. Ko non min jokkiri haa hannde min hewti ko min won ɗo, min ɗaɓɓiti e mum, min lanndike, min rewi ko defte, min rewi e piiji mum ko rewante, parce que no woodi defte muɗum, hara ko l'islam, joomaɓe gannde ko l'islam, hara ko kamɓe winndi fii programme on no woodi. Mais est-ce que, bon, peut-être pour ceux qui connaissent bien l'islam, est-ce que, par exemple, firi gente ko wiyetee ko, a faami, firtugol koyɗi, ɗum no dagii ka l'islam walla dagaaki ka l'islam? Hino dagii, hay annabaajo Allah waɗii ɗum, annabaaɓe Allah heewɓe de waɗii ɗum. E kono en ƴettay ɓurɗo lollude on inneteeɗo Yuusuf, alayhi salam, annabi Yuusuf. Naam. E o waɗii firugol koyɗi, no anndaa ko Qur'an, ko heewi. E arii kadi e qissaaji annabaaɓe ɓen buy ko ɓe firi koyɗi, wano o julde meɗen donkin. E fii baalin ngin ɗon annabi Ibrahima ko e koyɗol hoyɗi ɗum ɗon. E piiji buy ɗi tawata ko l'islam ari, ko tawata ko koyɗol ƴetta e muɗum, wano hay noddinaango ngon, ko fotta kon tigi tigi, ko e wano noddinaango ngon, ko juulirde, ko noddirde fii juulugol waqtuuji ɗi kon. E ko tabiti kon ko e koyɗol ari. Piiji buy no ton ko tawata ko arɗum e koyɗol, e hino gollitireede ko l'islam, ɓay woɓɓe goo no sikkuno wano koyɗol haray ko sama kala. Jooni ndaarne on dalil ɗon. Jooni so tawi woni annabi Yuusuf o waalike hoyɗiri no hoyɗirno koyɗol makko ngol non, o hoyɗi lewru ndun e naangen e koode 13 hino jinda takko makko, wayi wasi sujjanay mo. Donc o yehi, o wolni ɗum ngol koyɗol baabe makko. Baabe makko wi wata fillano koyɗol ngol baaba gootooɓe ma ɓen haa ɓe fewjane ma feere. Donc annabi Yuusuf faami koyɗol ngol o mari, kono laati koyɗol ngol secret o yaltoy. Jamaa on koyɗol ngol lolli. E jamaa on humpiti, ɓay baaba gootooɓe makko ɓen humpitike, tawi kamɓe kadi ko joginooɓe faamu fii koyɗi. E ɓe fewjani mo feere nde ɓe fewjani mo nden woni naɓugol mo untoya ko nder woyndu hawka mo ton. Naam, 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 naam. Ɓay ɓe naɓii mo, ɓe untii mo ko nder woyndu, ko non programme on jokkira haa yaltoy. Jooni non ko yahata, tawi on tuma hari ko o annabaajo, kono o wonaali nelaaɗo. E donc ko non ɗum ɗon arde e makko, o heɓoyde ɗum ɗo wo valeur fayda duuɓi 40 woni hakkunde muɗum. Machallah. Yehi e ko waɗoy kon ko baaba gooto e makko ɓen e baaba gooto e makko ɓen e neen makko e baabe makko, ɓe ari ɓe sujjani mo. Ɗum ko e koyɗol kadi, ɗum ɗon kadi ko non wonirno. E ko piiji buy dal ƴettaama, ko tawata ko e koyɗol ƴettaama ko l'islam, ari jannginaama, jamaa on gollitira. Voilà, donc merci beaucoup Modi Moussa. Donc on va essayer de prendre quelqu'un en ligne. On lui dit bonsoir. Salam alaikum. Allo, wa aleykum. Allo, oui. Allo? Allo? No wayi, ɗon e jam? Oui. Tournde. Ah, no masude seeɗa, ko fewndi? Seeɗa, meɗen e jam, yettude Allah. Aha, ko homɓe? Ko faalaɓe intervenugol ka ɗuma ka question ji ɗuma ɗo. Aja, aja, aray, on vous écoute, oui. Na? Meɗen heɗi on, oui. Ok, ko ɗuma honno? Ɗo mari ɗo koyɗol ngol juuti seeɗa, kono mi expliquana on ɗum tun ndaara. Naam, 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 naam. Ok, ko goɗɗo hoyɗi o sifitani lan, kono ko menen famille on ka nder suudu. O sifani lan, o wi wo o hoyɗi himo yehi ka village amen. Ɓay woni haa o hewti meɗen marno hoggo ngo men howirno, men wuuɓini cuuɗi ɗin. Naam. Bon, on sumaati o yii, o hoyɗi meɗen howito, meɗen ɗum woni, meɗen watta ngon hoggo ɗon. E on sumaati on no hoyɗi ɗon. En tout cas, o yii meɗen howita ngon hoggo ɗon. Ko ɗum mi jiɓi kon, ɗum woni farin fansin, howtugol ngon hoggo yannongo ɗon. Naam, naam, naam. Eyi. Naam. Awa. Ko ɗum ɗo. Awa, aray, vraiment, merci beaucoup. On jaaraama buy. Si ɗon mari kadi deuxième question, walla ko oɗo tun? Non, ko ɗum ɗo tun, c'est bon pour l'instant. D'accord. Ok, ɓe noti way. Ok, merci beaucoup. On jaaraama buy nani. Voilà, donc, faites le 78, en tout cas, 116 82 38, accédez dans cette émission. Aray, en salmini tout le monde, hein, donc tous qui sont à l'écoute de cette émission, tous qui nous regardent. Donc, Modi Moussa, Naam. Aray, on gelike ɓe ɗo kadi landal maɓɓe ngal, kamɓe kadi ko ɓe hoyɗi kon, haray waawa men firtande ɗon. Ah, naam, ɓe maaki wondema ɓe hoyɗi kamɓe e miñiraawo maɓɓe. E wo hiɓe hoyto hoggo ko maɓɓe ton. Naam, naam. E, naam, hoyɗita hoyɗugol hino hoyto hoggo ko famille ma. E ko huunde moƴƴere, ko ɗum woni, so tawi woni famille ma o ya accunooɓe, walla hoɗo ma ngon ya wertindino e makko, yaw ko marɗa ton kon dankoɗa, wattana yila e muɗum. Ko waɗi yo howitagol hoggo ngon ko huunde kelɗunde, so a wattani lay ko accuɗa ton kon, a dankike, ñande goo wononoyte ko kelɗi. Naam. E ko ɗum woni maana howitagol hoggo, ko woni ko ɗum woni yiltitagol e ko accunoo ta no mari importance, annda no mari importance, yaha ñande goo yiltitoyo e muɗum, hiya nafoore e muɗum, ko ɗum woni wattangol yila, accita ko acciti ɓaawo kon, ko acci ɓaawo kon, yiltito e muɗum, e waawa dankaade. D'accord. Ok, donc merci beaucoup en tout cas. Donc voilà, donc Mr Wuri, on avait dit en tout cas, on va introduire la chroniqueuse, hein, quand même, à Bigoy. Donc, allez, vraiment, merci beaucoup à Mr Moussa. Donc, jama, en tout cas, yo ɓe noddu ɓe waɗa 78 ans, 116 82 38, en tout cas, accéder dans cette émission, comme on le dit, en tout cas. Haray, ko DJ Diaw, donc Mr Moussa, kañum e Birgis, en tout cas, la chroniqueuse, elle aussi, elle va venir tout de suite, en tout cas, si elle a des questions à poser à Monsieur Moussa. Donc, mais Moussa, depuis combien de temps hiɗa e affaire ji ɗin quoi, en fait? Ça fait combien de temps fuɗɗa waɗde firigente? Waɗugol an Hara ko officiellement quoi? Hara ko officiellement, fayda ko fuɗɗi tigi tigi, hara ko tawata ko jama on mbi wattimmi noddude tigi tigi, ɗum ko 2014 fuɗɗi. Ah, 2014. 2014. Ok. 2014 fuɗɗi. Ah. Donc depuis 2014 ɗa yaade jama on, yimɓe ɓe no nodde mo des fois, donc voilà, tu fais. Hari ara nun ɗum première fois an ko famille an on mi firanayno. Kono yehi noon lorira noon, anndi wano koyɗi ɗin ɓay hino saɗi. Jama on lanndoto ko woɗɗi, ɓe iwa ko woɗɗi, ɓe ara ɓe lanndo. Yeah. Jooni noon ko nder ɗum ɗo lanndagol ngol. Ok, ok, on va essayer de prendre quelqu'un en ligne, on lui dit bonsoir, salam alaikum. Ok, parti, ouais. Wuri, ah, non, il faut que men ƴetta jama on de, parce que gars, dañuy laaj, dañuy firigente quoi. Donc, allez-y, ouais, vas-y, ouais, Moussa. Naam, haray. Hunden hari, no, ko non arduno première fois on, hari ko famille an on lanndoto lan. Yehi haa de ko no ɓooyirta nun, tawi jama on nodday lan ko yaasi ɓe lanndo lan. Ko non non woɓɓe watti rewde ko téléphone, watti rewde nokkel ɗin ko WhatsApp. Fow ɓe lanndo lan, wano surtout ke ma neene an e baaben an. Ko mi wonno paykun hari ɓe fonki mi lanndagol. Naam. Neene an si mi wowli haray ɓe hooli, baaben an si mi wowli haray ɓe hooli. Kala ko mi wowli, machallah, ɓe yeddata. Machallah. Haray ɓe hooli ko mi wowli kon. Ah oui. Ko e nder ɗum ɗon ko mi gera piiji ko mi watta kon fow, no jeyaa e preuve ko mi ƴetti e muɗum ko baaben an kamɓe jon ko mi wonno paykun. Ko mi wowli o ɓe goonginay lan kala ko mi wondene mi jokki. Haray ɓe jokki nden ɗon kadi, haray ɓe intéressé e muɗum, ɓe wallitoto lan, ɓe foday lan kadi piiji buy e muɗum. Ɓe ara ɓe inna sa waɗi ɗum ɗo, mi waɗante ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko ɗum focalise mi e fii janngugol ngol. Ɓay anndi ko janngugol ngol woni ko rimani en, rimi ɗum ɗo. Naam, naam, naam. Janngugol ngol woni ko rimi ɗum ɗo. Jooni noon e nder janngugol ngol, ko noon mi ɗaɓɓiri seeɗa seeɗa haa mi waawi mooɓindirde ɗum ɗo. Tawi jooni jama o lanndoto lan, e jara hara miɗo ndaara deftere walla ɗum sa Deftere a faami. Donc si woni on tigi wowli ko hoyɗi kon, naam, a faami, après ɓe uddita deftere nden, ɓe ndaara halfeeje ɗen, ɓe waɗa ni, ɓe waɗa ni, ɓe inna, ah, ok, donc ɗo o tombi, mais An, voilà quoi, hiɗa jogii ɗo cahier ma simple, donc nodduɗo o hiɗa notude tun, mais hiɗa firtande men kadi koyɗi ɗin quoi. Donc, mais ko honɗum yiɗa e mum firi gente ha vraiment tawi vraiment a waɗay ɗum mecce hannde quoi, au fait, woni meccal ma quoi en tant que Moussa? Donc, wona mi waɗi ɗum mecce fana fayda ko jama on. Ko woni ko minen wolde ɗo ko jama o waɗi am, parce que ko jama on arta Mais woni mecce ma jooni Mody Moussa, Oustaz? Ah, jooni, ah, muggo ɗum. Mi yeddaani. Ah, en tout cas dal ko jama o wallan okkude doole e muɗum, ko kamɓe wallan landaade mi jaabo ɓe, yaa ɓe wiya ko mi jaabi ɓe kon. Ɓe ara ɓe wiya mi, "Ah, a wolnanno ɗum ɗo ko ɓooyi wo si mi wolnima." A aroya wiya lan, "Ah, mi wolnano ɗum ɗo a hi'i ko non." Non, non, arde ha hannde hewti ko fewndi ɗo hannde. Mais mi lamari landal gotal, parce que anndi ɓe nayi o koyɗi des fois, au fait, a hoyɗay an tigi a faami, mais la plupart, sa hakkilali a faami, weeti bimbi, la plupart, si ala mo wolana koyɗol ngol ha ɓe wawa manitaade, a yejjitay. Parce que min mi hoyɗay, mi yejjita. Mi, je suis comme ça. C'est Dieu qui m'a créé comme ça. Mi hoyɗay, franchement. Mais min si weeti bimbi, mi yejjiti. Pour mi filitano goɗɗo ko problème. Franc, ça moom c'est sérieux. Mi annda honno woni, mi annda si ko hakkille an nden fanɗi, et puis est-ce que honno woniri. Mais min souvent ko mi hoyta kon, ko wiirugol quoi. Hoyɗa, hiɗa wiirude ka kammu dow, hara yimɓe ɓen no ndaara ma dow, ɓe nama, "Eh, DJ," mais harla min, wawi si lan jogiti comme genre motoru ni walla avion wal quoi, lan wiira, vuu. Bon, mi annda ko non ɗum quoi, en fait. Naam, naam. Anndi. Mi ara yimɓe ɓe no ley quoi, ɓe sonkude quoi. Mi faami, en anndi ɗum ɗon, no woodi no mi wolirana e ma ɗo, a sikkay hara ko ɓay mi yi'i ma e muɗum, annda hara wona mi, sabu mi yi'i ma e muɗum. Naam, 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 naam. Hoyɗugol no wuura, e hoyɗugol no wiira, ko darja, ko ɓantal. Machallah. Ko arsike yaajuɗo. Machallah. E wonugol kadi e ko waytata wano sifa ko ko wonɗon e mun ɗo, hara jama on nanay on partout dans le monde. Ko ɗum woni hoyɗugol no wiira, so tawi wonti ko mecce kadi jokki, so tawi woni a hoyɗi ya wiira ya wadde mecce, a wakkiloto e mecce ɗe wonɗa ɗen ko ɓooyi o a foora e majje. Naam, naam, naam. Ko ɗum hoyɗugol no wiira, ko huunde moƴƴunde. C'est important. Nde wonde kadi no ara e ma hara fewndo ɗon ko wonɗa heɓude kon no yoni e ma. Nde wonde kadi ara e ma hara ko won ma addande kon ko ko aroyta yeeso. Ɓay koyɗol ko no woniri. Voilà. Deuxième koyɗol ngol mo jogi ko fi affaire mbuuɗi. Wonde mi hoyɗa e lan hocci mbuuɗi. A hoyɗa e a hocci mbuuɗi. Wonde mi hoyɗa e lan hocci mbuuɗi quoi. A faami, enen koyɗol ngol harla wadde bege, nice, content, tu vois. Mais mi moƴƴi yamitano ɗum ko koyɗol ni quoi. Mino what's up, man? Tu vois? A naam, hoyɗugol hino hocca mbuuɗi ko huunde moƴƴunde, si tawi na piyose. Non, non, mi ko biyeeji, biyeeji, non. Si tawi ko wano biye keɓal ngal, a heɓay ngal woni, on tigi on heɓay keɓal ngal tawata tampere o alaa e muɗum, lakkere nden ɗuuɗata ƴaarde, hara ko huunde kadi dagiinde e ma. Ko keɓal ngal tawata Allah hoynante ko sattaynoo kon, Allah yombinante heɓira ɗum no newori. No waawi wonde noon ko juhma ɓay haray ko a wi a hoccu. Non, wonde mi hoccay quoi, mi hoccay. Mi wonde na mbuuɗi tosoki, ko mbuuɗi ñani e saaku, hara saaku mbuuɗi quoi, en fait. Ardante e huunde nde a sikkaano. E to ko kadi ko heɓoyta kon, e ko ɗumana kon juhoyte, wonani ma kadi facile. Yeah. Mais est-ce que haray sadaka mum no woodi walla sadaka mum ala? Parce que firi gente mom, a faami, firtugol koyɗe on firtay ha laaɓe, mais problème on, mi yiyata sadaka no waɗe e mum quoi, en fait. Non, no waɗe sadaka on anndi, mana waɗi sadaka on jooni ɗuuɗa ko ɗumana, no woodi woɓɓe ɓe aybinay fii koyɗi ɗon. E ɓe wiya sa yaltinani ɗum sadaka ko ni e ni, ni e ni. Ko ɗum watta woɓɓe goo ɓe yaltinta sadaka ko heewi, kono koyɗol normal si on tigi wolnima so tawi koko moƴƴi, yaani yaltinde sadaka, so tawi koko boni kadi yaani yaltinde sadaka. Bano Adama julɗo, ko du'a e sadaka woni ko ardinanta hoore muɗum. Kala ko wolnaɗa si welima, ko ya welto. Si a moninima kadi ko ya welto, yowoɗa e Allah. Ko ɗum woni kala hunde ko Allah waɗanma, ko ya yettir ɗum Allah, weltanoɗa mo, waɗa kadi ko weltinta mo pour ya heɓu ɗum ɗon. Yes, sir. Voilà, donc, merci beaucoup, Mody Moussa. Donc, min, alhamdulillahi rabbil alamin, ɓay ɓe firtani lan koyɗi an ɗiɗi ɗi mi ɓurta hoyde ɗi la plupart. Hara lan wiirude wonde hara lan jogi sakuji mbuuɗi, hara lan piirude e yimɓe, a faami, fota ɓe ƴettu mbuuɗi. Donc, haray, kala faala noddude waɗay 78, en tout cas, 116 82 38, en tout cas. Donc, voilà, wawa noddude, en tout cas, dans l'émission, wawa yewtude Mody Moussa. Donc, comme je disais aussi, la chroniqueuse, en tout cas, si c'est bon, Miss Wuri, on va placer sa sœur, donc elle va être, en tout cas, dans cette émission. Kanko kadi o participe après, mais wawa pose de question ji Mody Moussa. Toujours haray, Mody Moussa ka firi gente. Donc haray, la plupart, ko paykoy tosokoy wonɗon gollude walla ko moko baaɓe ou bien c'est comment en fait? Parce que, firi gente woɓɓe ɓen, wano côté génération amen on ni, bon, mi wawi wiide la plupart ñun gëmuñu ko quoi, en fait, parce que menen, bon, je suis désolé du terme quoi. Non, non. Menen ko boîte de nuit forever, donc, mais la plupart, donc, no woni ɓe anndanɗa hoore ma, franchement, kamɓe ɓe respecti ɗum. Non, ñande fini woti o, hay so ɓe yahay golle, ɓe waɗay ko wiyete tax, honno ko taxagol wiyete ka ko honno? Ɓe landoto ma, ɓe landoto quoi. Ɓe tefay. Ɓe tefay quoi. En andi ɗum ɗon, ko ɓurɗo wattande ila e mawɓe meɗen Fuuta Jaloo ɓen, ko jokkunoo kon, ko on ɓurta wattande ila e ko kon ɗe wolde ɗo. Naam, naam, naam. En andi mawɓe men ɓen Fuuta, en tawriɓe piiji ɗi tawata, en fof sen jokki ɗum ɗon la wawi e wiide, en ninsata, en tampata, en hersoyta janngo sen hewto e yeeso Allah. Wallaahi. Donc, so tawi woni ya jogi ko ma, ya anndita mawɓe ɓen no wa'unoo non, e no ɓe lanndortonoo non, e no ɓe humpiranoo non. Si woni sifa ɗin piiji no ari vudema, a lanndorto no ɓe lanndortonoo non, kamɓe kadi no ɓe lanndortonoo non, an kadi a lanndorto non. Naam. Ko non affaire on. Ko huunde nde tawata jama on faama fii mum fayda. Tigi tigi on. Surtout la jeunesse quoi, en fait. Yo, jama on anndi ɗo fewndo non kadi fayda ɓay ko ɗum ɗon ko yowitii ɗum e ganndal. En anndi ganndal ngal fayda ko majjuɗum. E ko ɗum waɗi no jeyaa e ɗum ɗon no majjori nder ton. Kono ɓay no woodi ɓe tawata jooni no wakkilaade ɗaɓɓita fii mum. E si ɓooyi fof no waawi artude. E no woodi defte ɓe, defte fii muɗum ɗe tawata ko mawɓe men Fuuta Jaloo ɓe winndi ɗe. Naam. Naam. No woodi. Ah oui. Donc, haray ko huunde nden woni ko huunde wande raar no majji fayda. Kono si jama wakkilike ɓe watti janngugol ngol wakkilaama e muɗum, hiitete. Naam, hiitete. D'accord. Donc, haray, franchement, c'est très important. Donc, banni Adama no ɗo wattande hila, c'est important. Donc, haray, parce que, je suis désolé du terme, je voulais pas, mi faalnoka naatde on amalgame ɗon. Kono sa ndaari entre leƴƴi ɗin seeɗa, a faami? Sa ndaari Sénégalais ɓen kamɓe hiɓe gomi o affaire firigente ɓuri musiɓɓe men ɓen. Anndi fi on ɗum parce que je suis désolé du terme. Min mi yiyay ɗo a faami, situation ji bus, des responsables sénégalais si ɓe yawde nokku goo ɓe waɗay ko wiyete a faami ndaarorgal quoi. Ɓe ndaara a faami sadaka kadi. Kamɓe si ɓe innama sadaka ɗo jooni biscuit walla ko taf taf. Mais enen ɗo suka men jeune jo ɗo yo ha ya waw itta sadaka. Haray neeɓi mawɗo, a faami. Anndi. Je préfère min e moto wiyangi ñanno ñande men doga men yiilo ka saare. A faami, mi yaaɓi ɗaɓɓita rewɓe ɗo, kurun karan, a faami. Mais milan doga to mi ittata sadaka. Ayi. Naam, anndi ko waɗi ɗum ɗon. Enen pullo Fuuta, Allah jarriborike en huunde wootere hannde. Woni wersindagol e ko tawruɗen mawɓe men ɓen, ko yawen ɗum ɗon. Hawken ɗum ɗon, yen ƴetto en ko tawruɗen mawɓe woɓɓe goo hino jogii. Ƴetten ɗum ɗon, adden ko meɗen, waɗen ɗum ɗon sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Accen ko tawruɗen mawɓe men ɓen kon. Ɗum ɗon no jeyaa e meɗen. Parce que sa ndaari hannde wano Sénégal ko wonɗen ɗo, e ko ɓe wuuri kon e ko ɓe tawri mawɓe maɓɓe ɓen kon. Ɓe accitaali. Ɓe accitaani. Ko ɗum waɗi sifa ɗi piiji e ɗi ɗo ko heewi no marti ga, wiigol sa hannde so ɓe ari ɓe tawi goɗɗo no jonne ma sadaka e laawol, fof aray daro inna a jonnay lan sadaka on walla a wannay lan du'a. Kamɓe si ɓe walla yi'e goɗɗo no fonta junngo tun fof ara daro. Ara daro. Ko anndugol moƴƴere, ko moƴƴere wayi noon goɗɗo. E ɗum ɗon ko anndu ko honto ɓe tawi ɗum ɗon ko mawɓe maɓɓe ɓen ɓe jottiri ɗum ɗon. Enen noon ɓay en gayni wersindaade fii mum ko ɗum woni problème o. Enen moom Allah jarribori en ɗum ɗon fayda jooni. Wonɓe yeƴƴitaade e ko mawɓe ɓen tawrunoɗen mawɓe ɓen kon, hino fanɗi wonɓe yeƴƴitaade e mum ɓen. Naam. Voilà, donc merci beaucoup Modi Moussa. Haray, en tout cas, les auditeurs, vous êtes le bienvenu en tout cas. Donc, on va aller 78 ans. 78, voilà, 116 82 38, en tout cas. Firte hannde koyɗi ɗin, en tout cas, waɗen firi gente. Voilà, mais noon kadi on annda, en tout cas, siko olofujo kadi noddi, haray Modi Moussa kañum kadi no waawi olof, parce que no woodi olofuɓe annda hoore maɓɓe faalte noddude. Mais ɓe nayi no, bon, comme que ñi ay Pël Fuuta la ñuy làkk, bon, man dégguma Pël Fuuta. Non, nous on est universel. Bu dee olof nga wax, bu dee olof nga làkk, dañ lay tontu. Bu dee français nga làkk, dañ lay tontu. Bu dee pël tamit forever. Donc, haray ɓe waawi tun waɗde 78, ɓe waɗa 116 82 38, waɗen ko wiyetee firi gente. C'est important. Donc, Modi Moussa, oui. Naam. Haray, jama o haray ko on ɓe salminton fewndo ɗo, wonɓe en ndaarude kadi. Ah, naam. Mi salmini ko adii kon taw groupe amen mojobere ko min waɗi fii firugol koyɗi ɗo. Naam. E meɗen salmina toon Ceerno Mamadou e Ceerno Alhusayni, ɓen ɗon kadi ko firooɓe koyɗi. Ɓen ɗon kadi meɗen salmina ɓe. E wonɓe ko groupe ɓen fof toon hino salmina. E wonɓe e groupe uji goo kadi ko men yewtereeji amen naɓete. Ɓen ɗon kadi meɗen salmina ɓe wano duɗal Hollande Buru e duɗal ko men janngi ɗon karamoko amen Nurul Huda. Nurul Huda, way. Nurul Huda, ɓen ɗon kadi ɓe salmina. Na ɓe wonno Foli Média? Ni ko ɓe wonno Foli Média. Yeah, yeah. Oustaz Ibrahima. Nurul Kamɓe wonno toon, ɓen no kadi ɓe salmina, haray jama on fof hino salmina, hino lannda si hino e jam. Yer ko men, si men limi, men hejjitay. Ndi si on ti limi faljay, haray jama on fof hino salmina. D'accord. Hino weltana kadi. D'accord. Haray yo jama on noddu lanndo, ɓe humpaaɓe ɓen, ɓe noddu ɓe lanndo, ɓe humpite, inchallah. Mais est-ce que kadi, par exemple, si woni, par exemple, a iwi ɗo jooni, est-ce que ɗa waawi min jonde kadi numéro ma o, hara, par exemple, après, on tino waawi noddude mo ko numéro ma, après, fira gente on kadi quoi, fa firtana on tigi koyɗi ɗin. Parce que no waawi wonde fenno hara lan ndaarde télé on, hara lan occupé, walla lan nangi, mais hara no intéressé lan. Kono si woni ɓay haray a yahi, ko honto mi contacté Mody Moussa, haray ko honto, après ɗa waawi jonnude numéro ma ka fin de émission. Naam, ɗum ɗon so newni ɗum kadi no waawi jonnude. Ka fin de émission. Ka fin de émission, e waɗay ka fin de émission. Waɗay ka fin de émission. Ok, pas de souci. En tout cas, donc voilà, le 78, waɗay 116 82 38, en tout cas, accéder dans cette émission, donc avec DJ Diaw. Mais Birgissa, qu'est-ce qui ne va pas? Bon, mais tu dois venir, en fait. Mais monsieur Wuri, Guido Chama, ok, donc voilà, la chroniqueuse, elle doit venir parce que kanko ɓurnata welde émission. Oɗo ko oɗo woni chroniqueuse an on. Ko min e makko waɗata émission on quoi, a faami. Donc, aray, vraiment, mbeɗa weltani ma Mody Moussa parce que franchement, comme je le dis, au fait, c'est pas évident en tout cas de voir un jeune comme toi aujourd'hui. Donc, il a adopté affaire on, o genre firtugol koyɗi. Ɗum ɗon, c'est très important. Mais est-ce que gandal ngal jannguɗaa ngal pour affaire ɗum ɗon, a jannguno ko neeɓi walla piiji goo aru tun e ma ni kadi no waɗi, hiɗa mari don e mum, au fait? Si yimɓe weldi senndugol ɓe sattay de. Si yimɓe weldi senndugol ɓe sattay de. Yimɓe ɓen no ɗuuɗi ko ɗo welata mi. Min si fow tumbi ko ɗo welata mi. Nene walle lan ko ɗo welata mi. Baba walle lan ko ɗo welata mi. Voilà, donc merci beaucoup en tout cas, comme on l'avait déjà dit donc dans l'émission, donc haray en salminay tun notre chroniqueuse, donc voilà, elle s'appelle Birgissa, donc haray Birgissa, assalamu alaikum, no wayi, ɗay jam? Alaikum salam, jaram DJ Diaw. No wayi, no marsude? Seeɗa. Ko fewndi? Jam tun. Ok, bienvenue dans l'émission. Donc voilà, merci beaucoup. Hiɗen mari invité jo moolanaɗo Oustaz Moussa. Donc haray ko ɗum men yiide ɗo ni. Haray ko sadi ko tooli. Ok, donc haray vraiment merci beaucoup à tout le monde, en tout cas tous les téléspectateurs wonɓe men ndarude. Donc haray ɓe waɗay tun 78 en tout cas 116 82 38 en tout cas accéder dans cette émission. Donc comme on le dit, haray Birgissa, tu as des questions à poser à Oustaz Moussa parce que andi hannde vraiment kamɓe ko firi gente, ko ɗum wiyete, a faami, firtugol koyɗi. Mais on va prendre quelqu'un en ligne, après on le dit bonsoir. Allô, salam alaikum. Allô? Allô, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, jaaraama. Allô, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, no wayi, ɗo e jam? On jaaraama. No wayi, no marsude? Alhamdulillah, win miɗo jogii ɗo koyɗol kol mi landoto. Naam, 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 mbeɗa heɗi on. Ko Diallo Mouhamadou depuis Côte d'Ivoire. Ok, Mr Diallo Mohamed depuis Côte d'Ivoire, oui. Miɗo hiwro ɗon invité men d'abord, Oustaz Moussa. Modi Moussa, wayi, ɓe hiwrito on ɗon. Wayi, aray mo hoyɗi no faɗɗa ka koyɗol mum, et puis kadi so himo piti pitinno. On saa'i deuxièmement on kadi goɗɗo ara innama, a ari annda ɓeyngu ma ko ñanne. Merci, merci, grand. Deux questions ji ɗin laaɓi, laɓaama quoi, innde nden ko? Oh, grand on no heɗaade télé on quoi. Voilà, haray jooni mi salmini Oustaz Moussa, haray miɗo hiwro kadi dental amen firo koyɗingol. Haray meɗen suivi on ɗo en direct, hiɗen wontidi. Merci beaucoup, on jaaraama buy grand, merci beaucoup. Innde mon nden ko? Voilà. Merci en tout cas. Donc voilà, tout le monde, à tous qui nous regardent. Donc voilà, 78 116 82 38 en tout cas. Donc si ko international, on doit avoir 00221 78 en tout cas 116 82 38 accéder dans cette émission. Voilà, Modi Moussa. Haray on gelike ɓeɗo kadi ɓe addi question ji ɗiɗi très important. Ko ɓe hoyɗi. Donc première on hiɓe hoyɗi ɓe faɗɗa, hiɓe piti pitinnaade. Deuxième on, on faami wo goɗɗo ko ari inni ɓe e koyɗol a yejjiti ɓeyngu ma ko ñanne. Naam, naam. Voilà, donc ɗin ɗon ɗiɗi quoi. Naam, ko koyɗi ɗiɗi jogondirɗi, sina fawi ko gooto hoyɗi koyɗol ngol. Hoyɗugol hino faɗɗa, hino piti pitinno. Ko wonugol neɗɗo jogiiɗo ɗowdi, haray ko ɗowdi ndin ñoƴƴata mo. Naam, naam. Amma hoyɗugol ɓe wi'a ma ɓeyngu ma ko ñanne on, ko ɓeyngu ma wondi e ɗowdi ndin, an kadi raabu ma. Ko ɗum woni hoyɗugol ɓe wi'a ma ɓeyngu ma ko ñanne on. O anndi, o accay hakke Mawdi Moussa. Hannde pulal ngal, o anndi so inni jooni noon ɓeyngu ma no mari ɗowdi. Naam. Donc wano DJ Diaw, min mi sikka on faami. Si woni lan dogude e naange ko ɗowdi ananda hoore ma ka woni, a faami, ley lekkun quoi mi yahata. Walla ko honɗum woni ɗowdi, parce que woni seytaane. Voilà. Wonde e seytaane, ko innete seytaane ko. Voilà. E ko ɗum o wondi e muɗum. Ko ɗum waɗi o hoyɗi himo ñoƴƴa, himo piti pitinno. Ko ɗowdi ndi, ɗowdi ndi ɓeyngu makko wondi ndin, woni e arde ñoƴƴa mo. O waɗa action ji. Hoyɗugol noon ɓe wi'a mo ɓeyngu makko ko ñanne on, ko ɗum woni ko ɓeyngu makko wondi e programme ɗum ɗon on. Ɓeyngu makko no mari ko wiyetee seytaane ko. Faru rab ko. Faru rab. Faru rab. Astaghfirullah. Ah, no hulɓini. Birgissa, oui. Ayi, on ɓe rewɓe ɗo ɗuuɗi koye faru rab. Ɗo ɗuuɗi seytaaneji koye. Allez-y, madame. Non, non, rewa gorko ma debbo. On va essayer de prendre quelqu'un. Awa, allô, salam alaikum. Aleykum salam. No wayi, hiɗa e jam? Binta Silla. Binta Silla, comment? On no wayi? Hiɗa e jam? Alaa to golle ɗen. Alhamdulillah, no yaar seeɗa. Sa ñaami ɗan crédit on a yoɓay mo. Awa, ɓay a noddi noon. On no wayi, ça va? No welde seeɗa. Ko honɗum hoyɗuɗa? Mi firtana ma ko hoyɗuɗa kon. No tanti Bili waɗi, Birgissa ka ko honno? Ah, Birgissa, elle est là. Elle est là, elle te salue, hein. On jaaraama. Salmini on ɗon o fof. Oh, tanti Birgissa. Birgissa, ay. Comment vous allez? Ça va, merci. Ça va bien, no ligge ɗen? Eyi, ça va, alhamdulillah. Hiɗon e jam, mi weltani on ko jokkuɗon ɗon kon, ha? Awa, on jaaraama onon kadi, onon ɓe wonɓe men ndaarde. Yo Allah naɓiran en yeeso. Amiin, amiin. Allahumma amiin. Ah. Ça va, no welde seeɗa? Hiɗon e jam? Miɗen e jam. Awa, mi salmini on fof. Awa. Awa, awa, on jaaraama. Binta Silla. Aray. Ah, oui. Ko honɗum hoyɗuɗaa? Meɗen addani en ɗo Oustaz Moussa, a faami? Kala ko hoyɗuɗaa, ɓe waawma firtande. Ah? Mi sikku a hoyɗaani pati maa ko ñanne. Moussa? Min a hoyɗaano pati maa ko ñanne. Ah. Mi indi sa hoyɗaano, ko honɗum hoyɗuɗaa? Hono mi hoyɗi? Ha, ko ɓee ɗo woni ɓe firta e koyɗi. Ah, d'accord. Jooni ɓay miɗo salligi taw lan faala juulude, après mi yiltitoto e mo yawtinti siya. Merci, merci, merci. Awa, on jaaraama, haray o noddi. Ok, merci, bonne soirée. Ok, merci beaucoup. Donc voilà, elle s'appelle Binta Silla de l'autre côté depuis Ouakam, Cité Avion, donc haray en salmini tout le monde en tout cas. Merci. Fanta Dungi, donc Nene Galle, merci elle aussi en tout cas depuis Ouakam. Ok, Birgissa, allez-y, oui. Ah, Mody Wuri, on jaaraama. Non, Moussa. Moussa, hein? Moussa Ba. Oh, Moussa, autant pour moi. On jaaraama, Mody Moussa. Ah, vraiment, ɗum ɗo ko huunde moƴƴunde ni, nani? Fii affaire koyɗi on. Mo be na mo be Allah hokki ɗe hakkille ɗo. To e traduisangol o tigi ko o tigi hoyɗi kon, parce que sabuna ɗuuɗuɓe no hoyda façon piiji ɗin fof. Naam, naam. Ngon ko Dj Diaw inni ko, menen kadi. Excuse-moi, il y a quelqu'un qui se manifeste. On le dit bonsoir. Allô, salam alaikum. Bonsoir. Allô? Allô, oui. Salam alaikum. Maaleykum salam. Sëñ bi, na ngeen def? Sant Yàlla ba. Alhamdulillah, dama seetaan seen benn vidéo YouTube. Oui. Vidéo mère Boury Sène la. Vidéo? Mère Boury Sène, Wakaam. Mère Boury Sène, Wakaam. Waa. Waaw. Léegi dafa am benn numéro bu ma amoon nag, ma jot ko ci benn yoon, boobu ba léegi mënuma ko jotaat, ma bëggoon bu ngeen ma mënee dimbali ci numéro am. Parce que ci vidéo bi defu leen ci numéro am. Léegi suñu technicien bi moom mu ngi lay déglu, xam naa moom dina la ko xoolal, dégg nga? D'accord. Ok, monsieur Wuri, ok. Donc, ɗaɓɓitane mo numéro on, quoi. Voilà, donc allez-y, Birgissa, oui, vas-y. Donc, haray ko huunde moƴƴunde. Ngon ko Dj Diaw wi kon, sugu menen en fof men hoyɗay koyɗi ɗin ɗi weeta bimbi. On tigi haray yeggitii ko ɓuri kon. Donc, haray ko ɗum non. An a wayri hoyɗude? Bon, ilan hoyɗa tigi. Kono sakkiɗa hoyde? Hakkille ɗen alaa ɗo koy. Yejjitino. Non, en vrai dire, a yejjitino. Weeta e bimbi tun mi yeggita. Voilà. Ko ɓuri. Andi wona min ɗum awa? Non, miɗo anndi tun piiwu gootun, hari mi hoyɗayno piiji. Ara ɗa yiida e yimɓe ɓe anndanɗa hoore mum, ɓe a duwaaka yiidude. Ara no yiida mbalndi, donc ara no gêne quoi. No annduno ɗum noon kan no waɗa. Mais depuis on tigi tabintini e julde nden, affaire on arrêti dal. On faami, on faami, Mody Moussa. On nde o hoyɗa e baaben ma, ma koto ma, ma yiya goɗɗo hannde ɗo tun. Ka, sa waalike jemma hoyɗa ɗin koyɗi ɗumanniɗi quoi. Ok. Tawata ko yimɓe tedduɓe e ma. Haɗa no satti e ma quoi. Naam, sifa ɗum ɗon ko ɗowdi watta ɗum ɗon. Ɗowdi? Ɗum woni seytaane quoi. Seytaane, farura. Ko kañum woni ko watta sifa ɗin piiji ɗon. On tigi so tawi noon on tigi on hoyɗa hejjita, o jannga e Qur'an seeɗa nde o waala, yari ko Allah newnanimo o, o jannga, so o janngi, so wonno so o hoyɗi o watta annditude. Seytaane noon kan no waɗa ɗum no hejjintina on tigi ko hoyɗi kon. Anndi koyɗol ko min on ko début ko rek. Ko huunde jogiinde importance, kono jama on annda importance mum on tigi tigi. Non, non, non. Effectivement, parce que piiji min wasindi kon ko mi hoydata kon wonde ka vie réelle, ko mi hoyɗi ko mi anndi tan ɗum mi hoyɗuno ɗum. Ko ɗum waɗi. Haa para ɓe anndita ɓe hoyɗuno ɗum ɗo. Awa min ko anndata ko hoyɗa kon ko goonga. Ko goonga min. On va essayer de prendre quelqu'un en ligne. Après, on lui dit bonsoir. Salam alaikum. Maaleykum salam, jaaraama. On jaaraama, no wayi, ɗon e jam? Awa, na alaa toon? Jam tun no marsude. Awa, no ɓeynguure nde? Alhamdulillah. No golle ɗen? Alhamdulillah, iɗo maake honno? Jam tun. Iɗo maake honno? Eyi, lan maake Aminata Diallo. Aminata Diallo, iɗo nodda on to? Rantele Fani o. Ok, Aminata Diallo, way meɗen heɗi on ka firtugol koyɗi. Eyi, min lan hoyɗuno ko geeci yiite no ɗanina ndiyan. Yiite no ɗanna ndiyan? Eyi, yiite no ɗanina ndiyan. Naam, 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 naam. Eyi, ngoyo koyngol noon mi hoyɗu suka an goo no waree. Ah bon? Ii, suka an mo alaa ɗo mi hoyɗi no hirsee, kono noon mi yii ƴiiƴan ɗan. Naam, naam, naam. Eyi. Eyi, ko ɗin ɗon koyɗi ɗiɗi mi faala anndude ko honɗum woni ɗum ɗon. Awa, awa, jooni heɗe en nani, haray on iwaali ka ligne nani. Awa, awa, on jaaraama. On jaaraama buy, albarka, Adja Aminata. Awa, on jaaraama buy. Merci beaucoup. Donc, voilà, rapidement, Mody Moussa, on nani koyɗi maɓɓe ɗin kamɓe kadi depuis Fano. Première des choses, ɓe hoyɗi wo ka hiite ɗanninta ndiyan. Naam. Deuxième des choses, hiɓe hoyɗi yo ɓiɗɗo maɓɓe on no hirsa, mais ɓiɗɗo maɓɓe on alaa ɗo. Kono noon e nder hirsugol ngol ɓe yi'i ƴiiƴan ɗan kadi. Naam. Naam. Première fois on woni hoyɗugol Yiite no ɗannina ndiyam. Hino ɗannina ndiyam. Ko piiji ɗiɗi e woɗɗondirɗi. Naam. Ndiyan ɗan hino moƴƴi hoyɗugol, yiite ngen hino boni hoyɗugol. Naam. Sa hoyɗi noon ndiyan ɗan hino roccina yiite ngen, ko woni sa wattanaali la heɓay fitna walla problème. Mo anndanɗaa hoore ma ko hannooɓe ma daranaade walle ma ɓen, ko ɓe woni ko ɓilay ma e problème o. Naam, naam, naam. Ko wattangol yile moƴƴa, maandito koyɗol ko maanditagol. E ɗimmun ɗum, o wii himo hoyɗi. Ɓiɗɗo maɓɓe no hirsa. E ɓiɗɗo maɓɓe hino hirsa, naam. Mais noon ɓe yi'i ƴiiƴan ɗan kadi, o ɓiɗɗo maɓɓe noon alaa ɗo. Naam. E on ɓiɗɗo maɓɓe ɗon, ɓe ndaaray ko ɓe anni wo ɓe waɗana mo sadaka. So tawi ko kamɓe biro maɓɓe woni ko hoyɗi ɗum, e ɓe waɗanay mo sadaka. En anndi koyɗol ko onti hoyɗi kon e ɓiɗɗo ma o mo jibinanɗaa reedu, e no goɗɗo goo hoyɗiray ma no wonaa gootum. Ɓiɗɗo ma on, sa hoyɗii mo e koyɗol, firetaake ko a jonni onti sadaka, kono hoyɗirɗaa non ardata. Kono jooni maanaa on ko maanaa. E ɓiɗɗo ma on haray ko woni to woni hirseede nden, haray mo wondi e tampere walla mo wondi e satteende nde o wondi e muɗum, ko ya anniyano mo sadaka yer ko anniɗaa o, an ittanaa mo sadaka fii makko, torɗaa Allah yo Allah yombiman mo, ko ɗum woni hirseede nden. Maanaa himo sattira, walla himo e caɗeele fii problème huunde. Ko ɗum. Mais amma hiigol ƴiiƴan ɗan ko koyɗol on tigi on o seytinay. Sa hii ƴiiƴan, a seytinay, wonaa huunde moƴƴunde. D'accord. So tawi noon no ara, so tawi woni ko wano ko debbo, haray la plupart no seedi e so tawi woni ko gorko. Ko gorko ɓurata si hiwde ƴiiƴan heɓa problème. So tawi ko debbo, haray no hakkindi e muɗum, ɓay debbo kan no annda ɗum ɗon. Ko rôle muɗum. Naam. Voilà, donc merci beaucoup en tout cas. Donc voilà, Hadja Aminata, mi sikki tun haray on gelike koyɗi ɗi hoyɗi ɗon ɗin. Donc haray ɗo waawi ɗum waɗde 78 116 82 38, ko numéro mon ɗo yiɗe ɗon ɗon. Ko on ɗon noddu ton, waɗon 78 116 82 38. Ok, Birgis, honno yirɗa Mody Moussa en tant qu'un jeune comme lui aujourd'hui, donc kamɓe ɓe waɗde ko wiyete firtugol koyɗi? Vraiment, il est dévoué parce que c'est pas donné à tout le monde. Déjà, a yii enen ɗo, enen totoji ɗin, ɗen hoyɗay hay wawata marugol, à plus forte raison. Donc, il faut avoir une tête pour pouvoir mémoriser tout ça et savoir répondre sur chaque question. Vraiment, c'est une bonne chose. Yo Allah ɓurtu nawrude yeeso. Allah wallu on, onon kadi. Walla en en fof. Donc, mo be Allah no tagiri non o tigi quoi. A yii ɓe ɗo hannde ɓe woni jeune, étant jeune, il a pu mémoriser tout ça là, parce que ɗum kadi no landi mémorisugol, hein. N'est-ce pas? Kana no woniri. Mais bien sûr. No landi mémorisugol. Déjà, le fait que chaque question vient autrement, haray automatiquement réponse ji ɗin ari. Donc, ko anndugol déjà que la personne no mari hakkille, au fait. Donc, En tout cas, donc, haray, comme on le dit, en tout cas, le 78 ans, 216 a waɗe 82 38, en tout cas, accéder dans cette émission. Lanndo ɗon men firta noon koyɗi mon ɗin ko hoyɗi ɗon kon. Donc, haray, meɗen weltani jama on fof, meɗen weltani. Min noon ko docteur, mi nata han docteur Moussa, parce que je considère que c'est un médecin. Exactly, voilà. Voilà, c'est un médecin, c'est un médecin psychologue, au fait. Non, si, psychologue, parce que il arrive à traduire ce que les gens sont, On va essayer de prendre le message que Dieu fait véhiculer la nuit pour que les gens dorment. Alaikum. Allo, salamu alaikum. Aleykum salam. No wayi, ɗon e jam? Aleykum salam, ko min Oustaz. Aleykum salam. Waaw, Oustaz, on ɓe ni? Alhamdulillahi. Alfusayni, wontirɓe Guinée Bissau ga. Meɗen weltani on Oustaz Alseyni depuis Guinée Bissau. No wayi, ɗon e jam? Oustaz Alseyni, groupe Mody Moussa en ɗon. Naam, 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 naam. Firoɓe koyɗi ɗimmoɓe an. Alhamdulillahi. Awa, awa, awa. Aray meɗen heɗade no ɓe woni firtirde non. Naam. Aray ko Oh. Il est parti. Crédit ji maɓɓe ɗin gasi, donc aray ɗe weltani ɓe depuis Guinée Bissau. Guinée Bissau, c'est vrai aussi, aye. Kamɓe kadi ɓe firtay koyɗi ne? Kamɓe kadi ɓe firtay, naam. Machallah. Donc hiɗon mari mojobere quoi, oɗon firtoɓe koyɗi ɓen quoi. Mojobere ko men firta, ko menen ɗiɗo. Ko men ɗiɗo. Machallah. E Mamadou o nodduɗo ɗo première fois. Wonɗo Côte d'Ivoire o. Wonɗo Côte d'Ivoire o. Waaw, waaw. Ko ɗo woni hooreejo groupe o. Enen noon, honno docteur Moussa. Haray ɗum ɗo ko hewtiti on ka. Aɗa waɗi mo tun innde docteur Moussa. Min ko docteur Moussa mi nata, hein, parce que je le considère comme un médecin. Min ko Oustaz mi ɗum. Ça, c'est un don. Donc, au fait, ko mi woni on lanndade ɗo, hewtiti on ka on décide waɗugol ou bien ko héritage mo baaben mon jogitino, ma mawɗo mon ɗo, soriraawo mon tawata hara ko ɗum woni ɗon e continude au fait. Ma hara ɓe accani on secret on. Naam, naam. Huunde nden ko piiji ɗiɗi jillumi e muɗum, goɗɗum ko ko ari e am, goɗɗum ko ko wakkilimi janngo mi ɗaɓɓiti mo. Ƴettayno tan am mi iwa e leydi, mi yaha haa e leydi pour lanndagol. Ok. Ko huunde nde mi wakkili, mi ɗaɓɓiti, Allah kadi wallimmi, o woodi ko o waɗanimmi jagle e muɗum. Donc, si mi faami moƴƴa, recherche mon on ɓuri kon ko ka Alqur'aana, au fait. Naam. Base ɗon. Naam, ko Alqur'aana on men base. Ko Alqur'aana men ƴettata maana o. Ok. Sa addi men firane ma e maana o. E maana o. Ok, d'accord. Ok, d'accord. Yes. Docteur Moussa, haray men, miɗo hoyɗa wonde e honno e nante lan. Ilan jokka. Na ya ndaaru ɓay hara ga émission wonɗa, tu as le droit de Nen si, il faut mi lando, je profite, joni, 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 profite ɗa. Il faut tigi profite. Allez-y, allez-y, oui. Bon, hari min ko le plus souvent, mi hoyday hara lan, piiɗiɗay woɓɓe kono ko ɓuri kon ko min liɓata. Exactly. Goɗɗum ɗum hara ko wonuɓe ka famille an, mi piirida e maɓɓe. Kono ko min e liɓata, goɗɗum ɗum kadi mi hoyday hara kulle no jokki o tigi. Joni noon, Mody Moussa, il y a aussi deux questions qui revient. Min kadi, lan wonde mi hoyɗay hara nan dogude. Walla, par exemple, mi goɗɗo si min waddi ni, min hoyɗa meɗen mari rendez-vous e rond-point, hara meɗen ari fii piirugol quoi. Mais ayi wonde meɗen sonka, mais Allah yoni seede, billahi wallahi tallahi, koye télé min wolde. Mais wolde ko mi heɓata victoire. Mais hare, parce que hare lan dow. E won lan nodde kañum kadi, a faami. Moi, je suis dans une émission, après on m'appelle, en fait. Naam, mi fuɗɗoro koyɗol ɓee ɗon. Allez-y, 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 ouais. Ɓe wi ɗon on hoyɗay wondema, onon e musiɗɗo moɗon hiyon haɓa. Toujours nde wonde on hoyɗay ɗum da. Min piiray, min piiray moƴƴa. Piira e koyɗol ngol kono waawo. E hoyɗugol hino piiridengol ko piiji ɗiɗi woni ton. Sa hoyɗi ya haɓiday goɗɗo, o waɗiday concurrence, walla hara yon haɓude e senngo baati mo woni haɓugol honɗum, hara mo bee e mon no haɓɓiti ɓuray oya. Amma noon sa hoyɗi Deɓa émission ni, ko kala, deɓa de émission. Wawa mo, ko ɗum woni ko an foolata mo e dow on concurrence kon kon ɗo waɗde ɗon, walla problème ko woni hakkunde mon ko, walla conséquence ko wonɗon ha wonɗon tippirde ko. So tawi ko a waawi, haray ko an woni ko foolata. So tawi noon o waawima, haray ko ya waɗu sadaka, annda o foolete. Kono hoyɗugol toujours no foolangol, ko ɗum ɗon ɓuri sa hoyɗi ya piirde ko foti ko ya waaw. Ok. E hoyɗugol noon kulle ɗen no jokki o tigi? E naam, hoyɗugol kulle ɗen hino jokki o tigi, ɗum ɗon wona ko moƴƴi. Man deɓa émission ko kala? Seytaane no wona ko tawata kadi, wona ko moƴƴi dal, ala kulli haalin kulle ɗen. Wona ko moƴƴi. Dogudu ngun e koyɗol ngol, e kulol ngol, e koyɗol, wona ko moƴƴi. Ko seytaane e ko waytata on muɗum e bomɓe e piiji wayɗi wano muɗum. Naam, naam, naam. Voilà, donc merci beaucoup en tout cas. Mody Moussa, kala faala noddude a waɗay 78 en tout cas, 116 82 38 en tout cas. Donc voilà, accéder dans cette émission. Après, on lui dit bonsoir. Allô, salam alaikum. Allô? Allô? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. No wayi, ɗon e jam? Jam tun, nala toon? Alhamdulillah, no yar seeɗa? Alhamdulillah, ko émission o mi woni ndaarde. Naam, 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 meɗen heɗi on, way. No woodi ko mi woni hoyde ɗo, min kadi chaque fois. Way, meɗen heɗi on, hiɗon maake on, no hiɗon nodda on toon? Mi ñawlike innde nden, lan noddira on Grand Dakar. D'accord, meɗen heɗi on, way. Mi hoyɗay wonde lan ñaama. Wonde kadi ñande mi hoyɗuno lan ŋoño ƴi'al teew. Naam, naam, naam. Wano hanki jemma kadi ko mi hoyɗi ko paykun an janun kun no maayi. Mi wulli, mi wulli, mi waalu wullugol. Haray ko ɗum ɗon mi humpa. Ñaamete on noon chaque fois ɗum ɗon mi hoyɗay lan ñaama. Awa, honɗum e ñaamete on no ñaamude? Wonde ko ñiiri, wonde sakkitorum ko mi hoyɗi lan ñaamude ko ƴi'al teew mi wonno ŋoñaade. Naam, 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 naam. Eyi, jooni haray lan jenti on ɗon. Awa, restez à l'écoute, nani? Eh? Min wone ka ligne quoi, aron iwal ɗon. Eyi, inchallah. Voilà, donc, Mody Moussa. Naam, naam. Haray ɓee ɗoo ko grand ɓe ɓaŋori. Hiɓe faala firtanen ɓe ɗi koyɗi maɓɓe ɗi ɓe hoyɗi ɗo. Naam. Ɓe hoyɗa hiɓe ñaamude ñiiri. Wonde walla hiɓe ŋoñaade ƴiyal teew. Walla ɓe hoyɗi ɓiɗɗo maɓɓe on no maayi. Naam, aranun ɗum hoyɗugol hino ñaamangol, so tawi woni ko ñaametee wano ñiiri, walla ko rawni e ko waytata no muɗum, ko sadaka. Amma non hoyɗugol no ñaama teew on ko nawnaare. Tew on moƴƴa e koyɗol ñaamugol ko nawnaare addata. Amma hoyɗugol paykun maɓɓe kun hino maayi, ko wiftindinta paykun kun, kun nawnay. Kono noon ko ɓe wulli ko koyɗol, ko weltaare jibinanta ɓe wullugol ngol. Ah, ok. Naam. Ko koyɗol quoi. Naam. D'accord. En tout cas, donc, merci beaucoup, en tout cas, donc, Sonna John, depuis Grand Yoff, haray kala faalanoɗo, en tout cas, hannde ko occasion, hein. C'est une occasion, en tout cas, donc, voilà, parce que min alaa yoɓinde yimɓe ɓen hay fus, donc, ko gratuitement. Ko gratuitement, docteur Moussa no ɗo. Donc, docteur Moussa no ɗo. Parce que si docteur Moussa ewi ɗo, a faami, a gonga ɓe. À moins que ɓe acca numéro maɓɓe, contact maɓɓe, fii kala besoin ni ɗo humpitagol koyɗol mum ngol, nodda ɓe. Ou bien c'est pas possible, docteur Moussa? Après, min ndaaroy si marché ka fin d'émission. Mais yo jama on noddu fewndo ɗo. A faami, kala waawɗo wowlude o, yo wowlu ko hoyɗi kon, nodda ka 78 116 82 38, en tout cas, accéder dans cette émission. Parce que hannde sa yiɗi nder place de Oustaz Moussa, mine de rien, a faami, donc, ɓe mari golle maɓɓe ɗen, kono min ko min yo ɓe ar, yo ɓe seeno. C'est important, donc jama on waawa noddude. Donc, on va prendre quelqu'un en ligne, après on le dit bonsoir. Allô, salam aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. No wayi, ko Jama TV. Oui, Jama TV, oui. Ok, ko Diallo Mamadou toujours, miɗo faala on lanndaade ɗo, meɗen no woodi hoyɗuɗo wo leader jo ɓurɗo yiɗeede no maayi. Naam. Jooni noon ko honɗum woni e ɗum ɗon men si a hoyɗi jo ɓur on tawɗa wayɗi ɓe winndi ka chaîne ɗon way leader jo kaarijo maayi, ɗum ɗon kadi aray meɗen humma anndude. Awa, ka koyɗi de. Voilà, donc merci beaucoup. Donc, voilà, c'est vrai que bon, on a la raison, ça manque un peu, mais quand même, en faami objectif on. Wo ko leader jo mo annduɗaa hoore ma très bien connu. Donc, ɓe fini ka chaîne télévision, ɓe ndaa ɓe tawi no winndi, a faami. Leader jo no maayi quoi, en fait. Naam. E hoyɗugol ko adii kon taw hoyɗugol neɗɗo darjuɗo no moƴƴi. Sa hoyɗi himo maayi, woni a nanay ko bettuma e makko, e a nande mo nawni, walla nana mo waɗi goɗɗum, ko saare ton ko tata ko weltinta, e ko wayti tan ngun. Ala kulli haalin a nanay ko bettuma e on leader jo ɗo. Naam. Hoyɗugol yimɓe darjuɓe ɓen kadi no tindina an kadi darjoore fii ma, an hoyɗuɗo. Naam. D'accord. Woni maana koyɗol ngol. D'accord. Donc, aray mi sikki ɗum mawɓe on geliki kon, c'est important. Donc, aray kala faala nodde Birgisa, donc, ɓe waɗay tun 78 116 82 38. Donc, on numéro on ɗon yiɗe ka bas de l'écran, donc, c'est important. Donc, 78 116 82 38, walla waɗon 00221 78 116 82 38. Après, on va prendre quelqu'un en ligne. On le dit bonsoir. Allô? Allô? Salamu aleykum. Wa aleykum salam. No wayi, ɗon e jam? Way, nana toon? Jam tun no marsude. Ah, famille on to fof ɓe jam? Alhamdulillah, ko homɓe? Ah, ko menen Ceerno Alassane Ba jooɗiiɓe Pikine. Ah, ok, Modi Alassane Ba, no wayi, ɗon e jam? Ah, jam tun. Ah, si hannde meɗen addani on ɗo, on no docteur Moussa. Pour vraiment firtagol ɗen koyɗi men ɗin quoi, en tant que Ok, menen kadi miɗen faala sifaade ɗo, yeru menen kadi ko min hoyɗi hankin quoi. Naam, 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 naam. Meɗen heɗi on. Eyyo. Meɗen heɗi on. Ah, jooni haray min, mi hoyɗi ɗo hannde. Mi hoyɗi, na jogii kaydiiji, kañum e mbuuɗi, tawi papier ji an ɗi fof no timmi. Naam, naam. Ɓay mi hoyɗi, wono haa weeto bimde, tawi ko mbuuɗi ɗuuɗuɗi, tawi mi wattuɗi ka jiifa on, tawi jiifa on no ɗumanni, no ƴuufi, tawi ɗi waata yiɗde ka jiifa. Naam. Après, mi finoy tun, mi yaalɗi. Jooni haray ko on firtanan ɗon. D'accord, d'accord. Donc, haray vraiment, restez connectés, nani, haray on walka ligne quoi. Awo. Merci beaucoup. On jaaraama buy, wonee ka ɗum ka émission. Voilà, Modi Moussa, donc rapidement, parce que ɗo kala pose ɗo question o, ko réponse directe woni hendaade quoi. Naam, ɓe wi wondema woɓɓe ɓe hoyɗi kaydiiji e mbuuɗi. O ɓe jogii kaydiiji maɓɓe ɗi wo e mbuuɗi buy. Mbuuɗi wo ɓe waɗi ka poche, wo ɓe waawaali heƴude ka poche. Naam. Ɓe weeti bimbi ɓe tawaali mbuuɗi ɗin. Non, ko noon, sabu ko koye koyɗol ngol ɓe hoyɗi ɗa, ɓe weeti bimbi ɓe tawaali mbuuɗi. Anndi, anndi ko ɓe hoyɗa ɗo saako mbuuɗi ko. No, Jije Dia, ko no falla, kere ko ɓe fini tun ɓe yiya mbuuɗi. Non, mais fof men hoyday ɗum noon. Naam. E hoyɗugol no jogii papier, kaydiiji fii hoore muɗum timmuɗum. E si on ti wattanaali la yaadu bettay ɗum, so woni ko wano carte d'identité walla passeport. Naam, naam. Amma noon hoyɗugol hino heɓi mbuuɗingol, mbuuɗi buy, si tawi ko biyeeji, haray hino moƴƴi, si tawi noon ko pièce, no waawi jibinande on ti satteende. Naam, ko ɗum woni maana fii ɗum ɗon. D'accord. Donc, haray Allah taw hara ko biyeeji quoi, c'est important. Donc, vraiment, birgi sa. Allez-y, allez-y. Tourmaji ɗi ndammi. Un auditeur en ligne. Ƴettu mo ɗon. Allo, on jaaraama. Salamu aleykum. Wa aleykum salam, on jaaraama. On jaaraama, onon wonɓe ko plateau ɗon. Mi salmini on fof, mi lanndi coose ɗon e jam. Awa, onon kadi on jaaraama toon. Mi wike ɗon jooma reendu. Awa, ko on maakete ɗon e ko on to noddoton men? Oɗon haalna on innde hannde. Mi maray nde ga min. Oɗo ko Mody Souleymane, ko ɓe woni mawɓe Meela, ɓe timmi Madina. Ah, ok. Mawɓe Meela. Wona DJ Diaw. No, eno welde? Jam tun, alhamdulillah, ko fewndi? Alhamdulillah, ko fewndi toon, yaat seeɗa. Ah, yettude Allah, wala sina min ndaarade émission mo nga, mi weltori émission o. Yeah, merci beaucoup. Hannde meɗen addani Mi wuro ɗon ko la consultante de DJ Diaw, Hadja Bilgis. Yeah. Et notre invité aussi, Ceerno Moussa. Ouais, docteur Moussa, ouais. Aray, bisimilla maɓɓe, ɓe hewti Jama TV. Kala ko majjiri ɓe, ɓe sewti Jama TV, aray laaɓi pos. Naam, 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 naam. Parce que ko ɓe nako moy télé askan wi, moy la télé du peuple. Mais bien sûr. Voilà, haray. Kono noon mi haalna e Ceerno Moussa, wano koyɗi goo ko ɓe o suka on haali affaire mbuuɗi. Wonde ɓe yo ɓe to ɓe waɗana men, menen kadi hara si min heɗi hoyɗi mbuuɗi, si min fini min tawi mbuuɗi ka pos. Ko ɗum ɗo ɓuri, naan hoɗi ko mbuuɗi haa para. O nani oɗo question makko. Kanko o ko waɗa mo ko tawata vraiment si o woni o fini. Ko hoyɗi kon ko tawi ko goonga. Voilà, ay si woni kaydi min watti ɗi ka pos, si min feni min tawa ara ɗi wonti mbuuɗi. Machallah. Parce que ɓe sohli ɗi. Ah, ɗum ɗon nde giɗo, ɗum ko fof sohli ɗum ɗo mawɗo. Eyo. Min no haray no woodi ko mi lanndo Ceerno Moussa ɗon quoi, parce que no woodi piiji, ça m'arrive tout le temps quoi. Oui. Wonde mi hoyɗay ɗo, mi hoyɗay piiji bus. Naam. Mais dès que je me réveille, har mi yeggitay koyɗi fop quoi. Et bienvenue dans le club. Ko ɗum tun jooɗi ɗo, e hoore mum faaɗi. Mi kala ko mi hoyɗuno jemma o, si mi fini tun, mi yeggitay, mi ronkay anndude ko ɗum mi hoyɗuno. Mi faala ɓe feranan ɗum ɗon ko ɗum woni on. Naam, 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 naam. Ah, aray lan hettiiɓe. D'accord. Mody Moussa, on nani, donc, aray, vraiment, lui, c'est un confrère animateur, donc il est ici, donc il a une émission, donc il s'appelle Mawɓe Meela, donc voilà, émission thématique o watta ɗo ka Jama TV tous les jeudis, donc aray, vraiment, on le salue, on le remercie de passage, donc kala o anndanɗa hoore ma, wonɗo ndaarde émission, aray, meɗen weltani ma fota wona seeɗa. Ok, Mody Moussa, donc on nani koyɗol makko ngol. Donc o hoyɗay, mais si weeti bimbi hara o yejjiti. Ɗum noon wona kanko tun, même moi je partage ça avec lui, hein. Naam, naam. Mi hoyɗay, min hoyɗay, mais grand si weeti bimbi hara mi yejjiti. Naam, anndi ɗon ko go'o. Tawi woni sa hoyɗi koyɗol fayda alaa mo lanndoɗaa. Haray a waɗa, a fonka ko hoyɗata ko. Naam, naam, a waɗa calcul. A intéressama ko ɗuuɗi. Ko tawi woni ya anndi no lanndotoɗaa, ɓeyda wattande la. Parce que goɗɗo on, a woni raali hoyɗo o maani to pour ya ronku wattande la. Sa waalike, ko waalɗaa ɗo ya duwi wattande la ko hoyɗuɗaa kon pour no faamira. Naam, naam. Sa immike tun a sulmike a yeeyi a wattanaali la a wata mantaade. Immitel muɗum no ara kadi seytaane no hejjintina on tigi ɓay ko huunde, ko ɗum woni ko Allah on tigi o wata woldirde e joomi muɗum, Allah taguɗo mon ko ɗon ɓe wata yewtude. Wona kan Allah tippota ko wolida e ma hunduko hunduko kono so tawi woni woni ko koyɗi ɗo ya faama Allah no ma wolande ɗon goɗɗum faama. Ko ɗum waɗi ko huunde marnde nafoore, kono seytaane haray no dari e no dari e mum, effectivement. Ɓay ko huunde Mais ko honɗum kadi mi yiyata, par exemple, hono woɓɓe goo on faami, so woni ɓe waalaade, ɓe janngay, ɓe janngay, ɓe janngay, ɓe janngay ɗum honno corteeji quoi, on faami. Parce que ɓe ne woda duwa waɗde, ɗa duwa janngude Ayatal Kursiw. Si waɗi piiji, on tigi si waalo. Walla, bon, je sais pas. Est-ce que kadi wona ɗum kadi wattata vraiment? Hara a hoyɗa yejjita, wono genre DJ Dia o, ko argol tun liɓo quoi, ala janngol, a faami, ala janngol tagga Ayatal Kursi walla des trucs comme ça, protéger hoore mum quoi. Ɗum ɗon kadi no jeeya e mum ɗum toon, ɗum ɗon kadi ko huunde marnde nafa janngugol ngol. Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɗum anni, en anndi wano Falagi e Naasi, ko moolorɗi ɗi wiyetee ko Arab. Janngugol ɗin ɗon Falagi on, Naasi e Qul huwallahu. e Ayatal Kursiyu, si a yontii no hunƴi, tawi wata waɗa Falaki e Naasi. Si waalo ko huunde moƴƴunde, ko haanande julɗo. Ɗum ɗon haray ko ñande o ñande ɗo dowa ɗum ɗon janngude. Naam, si ya ñande o ñande. Naam, si a wowi koye musata e ma. A anndi tawi hara satta. Hay sa woni ɗo a wowi juulude, acci hannde ɗum hanno satta e ma. Kono si a wowi haray sattata e ma hay fus. Machallah. Donc ça veut dire janngugol ngol, janngugol hampara si waalo, c'est important. C'est important. Mais kono kadi mi yiyata par exemple si weeti bimbi woɓɓe goo, a faami, ɗo eɓe ittu kooƴe walla ɓe yaru ndiyan, si weeti ɓe yehi toilette hampara, ɓe arti ɓe jannga, ɓe juuli hampara, ɓe jooto ɓe jannga Qur'aana hampara. Après si ɓe ñaama quoi, walla si ɓe yara ndiyan quoi. Naam, ɗum ɗon kadi ko huunde moƴƴunde, so woni a immike bimbi, so a juuli haa pari, ko jooɗɗaa ɗo wirdoɗaa, juula e Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam. Ɗon kadi ko huunde moƴƴunde, ɓeydande arsike kadi. Goɗɗo so a immorike Allah e Nelaaɗo on, a waalorike Allah e Nelaaɗo on, e golleeji maa ɗin ko sakkitotoo ko, ko Allah e Nelaaɗo on woni ɗon. Machallah. En anndi ɓen non ko ɓe woni ɗon e ko ɓe wonani jamaa on ɗon ko nafoore maɓɓe. Naam, goɗɗo ko jokkuɗaa o, huunde nde waɗɗaa mecce maa o, ko ɗum ɗon woni ko aray tawa ma, yer ɗum ɗon arata tawa ma. Non, non, non. Naam. C'est important. Voilà, merci beaucoup, Birgissa. Donc, hannde, ɓay ɗaɓɓani en innde nde Docteur Moussa. Docteur Moussa kay. Mais non, ko Docteur Moussa. Donc, haray vraiment, on le remercie infiniment. Donc, la plupart aussi, onon ɓe rewɓe, a faami. Donc, je vais pas être à votre place, mais quand même, je sens beaucoup de jeunes filles, ɓe inna vraiment, ɓe hoyɗa e waɗa hara, je suis désolé du terme, ɓe yiidude e woɓɓe goo, comme tu l'as dit, bien dit, donc, mais anndi ɗum noon, la plupart ko seytaane watta. Effectivement, no ɓe wowliri ɗo ni, min kadi, c'est la même chose, hein, min noon baabe an, c'était un grand imam, donc il me disait souvent, wo ko seytaane watta ɗum, donc il faut prier. Ok. Et c'est vrai, sa juuli, ça reviendrait plus. Donc, artata hannde kadi. Donc tu as déjà commencé à faire la prière? Ça, il y a longtemps. Ah, ça fait très longtemps. Et puis c'est fini, ça revient plus. Hari avant, si mi yii goɗɗo ɗo tun. Ama yayi, parce que mi ndaara dossier ji ma ɗin koy. Oh, j'ai pas besoin. Donc, on va en tout cas. Non, non, la mari cousine jo inno ɗo wo, so waalike à chaque fois, o hoyday mo waali, o finewata mo leyɗe Porto. Ah oui. Goɗɗo koyɗo makko no hulɓi. À chaque fois, o hoyda hara mo ɗaani, mo waalto, o fina hara mo leyɗe Porto. Ka koyɗol quoi. Ka koyɗol makko. Yes. Naam, so tawi woni Tout le temps, ko ɗum o heɓata, soit wonde hara ko leyɗe ɗen, mais hara dow ko leyɗe Porto ɓen ko ton o woniri. Ton o finata. Goɗɗum ɗum ko si ari e findini mo ñango annda wona ton wonno. He, Babylon. On non ko menen bokki rêve. O annda ko. On non ko menen woni o annda ko rêve. Naam, anndi hoyɗugol ngol. E no mari maanaaji ɗiɗi. So tawi woni ko hoyɗata ɗum kon ɗuuɗa haa ñande goo Allah no waawi mo waɗande goonga. So tawi noon ɗuuɗi haa ko contraire on, taway noon kadi fayda himo faalaa kon ko hoyɗata ɗon. Ko ɗum woni maanaa muɗum. C'est important. C'est important. En tout cas, la plupart, hein, donc c'est ça quoi. Parce que ka huunde woni e ma tout le temps. Maana o woni e mum. Ko ɗon woni maana? Voilà. Hein? Hara mo faalaa quoi. Ok. Hara ɗa faalaa dal, tu vois. Donc la plupart, yimɓe ɓen koye ɗum wonta. Parce que la plupart, min DJ Diaw, sa yilan hoyɗam mbuuɗi mbuuɗi. Parce que moi, j'aime beaucoup l'argent, en fait. Ça, il faut le dire, en fait. Qui n'aime pas l'argent? Non, mais mi lan ɓurtori quoi, en fait. Moi, j'aime beaucoup l'argent. Parce que ça, quoi, ko ɗum woni base koyɗi anndi min quoi, en fait. Mbuuɗi ɗum kay na mbuuɗi sama kala. Sac. A wala nane noon, Docteur Moussa, mo hoyɗi mbuuɗi ko honno waɗata haa ɗi lutta ɗon hara ɗi yaltaali? Anndi giɗo ma o ya woni ɗum naren quoi, en fait. Mon ami, mon frère qui a appelé, donc il s'appelle donc mawɗo Mela. Donc, Moussa, haray vraiment, miɗo tañini tan, mais on ko heddi kon, haray ɗuɗa, on va essayer de clôturer après, on faire un tour de table, après lan anndi, e ɓurta yaññugol émission, après, mais invité de plus. Donc, wawa vraiment tintude e auditeur ɓe e téléspectateur ɓe, ɓe ndaarde ɓe. Parce que hannde ko juste bref, waɗɗen quoi, parce que haray yimɓe ɓuy préparaki quoi, haray kon salminta ɗon. Wandire jonne rendez-vous en tout cas samedi prochain, inchallah. Naam, haray miɗo weltani auditeur ɓe ɓen e wonɓe e ndaarde ɓen ɓe fof. E haray ko wiɗon kon. En ari ko émission nga Allah waɗi yimɓe ɓen woodi ɗumanniiɓe faamuɓe fii programme on seeɗa e wonde ko ɗumannaa kon ɗuuɗaani haa ton. Woodi faamɓe seeɗa noddi, haray ɓen non kadi ɓe weltana, hiɓe jarna. Non. E wiɗon kadi naane hari fii numéro on walla? Non, numéro en mara mo quoi, je sais, mi anndi, mais mare mo rek. Mare mo rek joni. Ino weltana, ino jarna. Haray ko ɗum. D'accord, y a pas de souci. Joni haray vraiment merci beaucoup Modi Moussa. Ok, Brigui, ça vous aussi. Enen on, Docteur Moussa, une dernière question. Au fait, ko kon ɗo wadde ɗo kon, ko ɗum ɗo tun woni golle ɗen, ou bien ɗo mari projet ji goo à part ça, hormis ça? Question très importante. Ah, no mari projet ji goo de, piiji buy ɗi mi watta, hara wonaa ɗum ɗo. Mi waɗa piiji buy, hara wonaa ɗum ɗo. Wano le plus souvent ko honɗum, ko est-ce que on yahay golle bureau, est-ce que ko commerce watton, waɗi ɗon alternon e ɗi piiji ɗo ɗiɗi, e si ko ɗum ɗo ɓuri ɗon basade e mum taw? Non, non, ko commerce on mi ɓuri basade e mum. Ok. Voilà, Mody Moussa, donc on nani. Là, juste une autre question aussi, je suis désolé parce que a wayni que déjà, mais aussi miɗo ɓuri tañƴinaade, wona fir na, comment on dit ça en pulaar, au fait, wona firtugol tun koyɗi ɗin tun woni golle ma, a faami. Donc a waɗay toraare, a faami. Donc wano yawɓe wano Europe, tu vois, yude men noon piiji bus, donc tu fais beaucoup de choses, hein, donc il faut que artana men ɗum ɗon bref seeɗa rek quoi, au fait, pour yimɓe ɓe waawa faamude kadi, parce que miɗo ɓurta ñinaade ɗum ɗon ko golle ma noon quoi, au fait. Naam, wano fii faalaaɓe duwaaɓe. Eyyi, ɗum ɗon kadi meɗen waɗa. Ça dépend on tigi ko faalaa ko. Meɗen waɗa toraare Allah. E fii ko on tigi faalaa kon no newra. Si ko yaadu, fof si innama de kala ko faalaɗa, ay ɗumannaade, après min wallito ma e muɗum. Ndaara si Allah newnay, tawi ko Allah woni jogi, mo wawɗo on, kanko woni jogiiɗo. Jooni min exemple, min DJ Diaw, si la mari wano passeport ni, j'ai envie de voyager, donc est-ce que si mi yehi ka Mody Moussa, donc voilà, toraare nden haray ko honno, en fait, ko on waɗa, on wallay lan direct, ou bien c'est comment, en fait? Haray no woodi? Naam, sa ari ɗum ɗon kadi, no woodi no min rewata toon, no min jeejira Allah, Allah waɗane ma kon ko faalɗa ɗon. Newo. Min debbo, par exemple, si lan faala hannde jiidi, no woodi jiwɓe rewɓe bus jombaaɓe ɓe ka dewle maɓɓe, faala heɓude ɓiɓɓe. Donc, haray toujours ça pose problème. Est-ce que ɗin kadi ɗon waawi ɗi killekki ɗon kadi? Koni ko ɗum woni ɗowdi o, maana, maana émission ko raɓɓiɗi o fayda. Ɗum ɗon noon so ƴeewaay ko soñji noon. Wano fii jiidi on walla fii sifa ɗin programme ji ɗon e heɓugol moodi e ɓeyngu e ko waytata no muɗum. E seytaane no ɗumanno e muɗum, ɗum kadi no heewi moƴƴa. Ɗum ɗon kadi meɗen waɗa lekki fii muɗum. Machallah. Ah oui. Donc, docteur Moussa, vraiment, vous êtes complet, hein, machallah. Parce que Brise, en tout cas, ah, il est complet, hein. C'est un grand docteur, hein. Ah, mi woli de, min ma ko médecin ɓe ni. En tout cas. Ɓeyɗo ko médecin ɓe ni. Donc, aray, merci beaucoup à Mody Moussa. Ok, Hadja Birgui, on nous voit après, on rendez-vous samedi prochain, inchallah, avec d'autres invités. Ouais. Non, mais yewti, ɓe landike docteur Moussa ko min landotonooɓe kon, donc aray ko e jama o nganndu wona ɗuma ndaarugol koyɗi ɗum tun woni golle maɓɓe, ɓe waɗa toraare Allah. Ɓe waɗa piiji buy, wano faalaaɓe jiidi, wano marɓe problème ji ka dewle mum, ma marɓe problème ji hormis ça, ɗum fof hiɓe ɗo, haray hiɓe waawi wallitaade yimɓe ɓen. Min ndaara kadi. Waɗa e ndarnagol. Ah, on dartay. Ah, ok, a waawi ka, no moƴƴi wowlugol ngol, wano faalaaɓe. Ah, Mody Moussa, si la waɗi, on darnay la. On darnay la, ñande o ñande, chaque samedi. Il faut regarder pour moi. Comme dit Pape Cheikh Diallo, la 2STV, la TFM. En tout cas, haray, merci beaucoup, Birgissa, merci, Mody Moussa. Donc, mi weltanike on fota wona seeɗa. La ngandi après, donc, on va faire une autre émission, on va essayer de refaire une autre émission. Effectivement. Donc, waawen yaññude piiji ɗi moƴƴa, après waawen préparer bagage ɗi moƴƴa. Donc, haray vraiment, mi weltani ko kadi déplacement o, c'est important. Donc, de l'autre côté, depuis Dalifort, haray min salmini wonɓe toon ɓen fop. Inchallah. Donc, min salmini musidɓe mon ɓen fop. Kala mo anndanɗaa hoore ma, vraiment, no yiɗi émission o. Haray min weltanike mo fota wona seeɗa. Haray yettoto, inchallah. Voilà, donc, haray Birgissa, merci beaucoup. Donc, rendez-vous samedi prochain, inchallah. Rendez-vous samedi prochain. Merci à tout le monde. Merci. Merci, bye, Monsieur Ouri. Respect. Samedi prochain, inchallah. Merci, bye. Ciao. Si yimɓe weldi senndugol ɓe sattay de.